bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jabbo TV international on mbiyama jaam waale moɗon jaam hiire moɗon jaam wiyete moɗon ɗo ndi nokkuɗi mbadi oɗo sayro en kabaruji min ɗi puɗɗorta koto banggue diine l'islam sikke lasa ɗum waɗama jiɗen holliɗo en ko wiyete hono oɗon suka debbo jaarowo e duuɓi 14 mbiyaɗo hono Sokhna Ndate Cissé kanko Sokhna Ndate Cissé caggal nde kawguel waɗa guel kawguel ne waɗa ko windere nde kala waɗa ko toyne hono Dubayi ko fate banggue alquran Allah teddude nder ɗum ene wayno hollitande wiyama ene wayno kanko oɗo hen biyaɗo ha joni hono Sokhna Ndate ko kanko ardi kala ko yowiti hono kawguel alquran Allah tedduɗo ɗum noon no mbiɗen ni ko toyne hono Dubayi e kanko oɗon Sokhna Ndate Cissé o jeeya ko nder leydi Sénégal caggal noon ene wayno o jaɓɓama kaddi jaɓɓogal to e nayyi hono jinguiral laaɗe diwoje wiyete ha joni hono aéroport international Blaise Diagne koye nder ɗo noon hollitama ene wayno kanko nde ari nde o yummakko jaɓimama kadi woni hewɓe kadi keeɓi hen jaɓɓade yummakko wi ene wayno ko weltare no fewi no fewi no fewi no fewi caggal noon kadi en ñagani kala ɓiɗɗo kadi ne waytani en nontinen ganden paamen tan kanko oɗon suka debbo ko kanko ƴefti kala ko yowiti hono guel ɗon e kawguel jangde alquran Allah tedduɗo o to banggue dawrugol nde leydi Sénégal Amadou Mame Diop kalfinar kala garde o wiyete hono suudu Sardiji ne wayno kanko ne holliti wonande o heeɓi ɓatake ummorade hono Mimi Touré oɗo ɓatake noon ala ko haala e muɗum so wona Mimi Touré hollidde kañum de oɗo saaha ene wayno felliti hankkadi démission de tagui wi hen kañum woppi ha laaɓi ha wiccata yalti ha laaɓi ha wiccata hono Benno Bokk Yakar e nder affaire ɗum noon nde waɗi nde wonande dendagal hono opposant ɓe walla lundiɓe ene wayno kamɓene ɓe kollitene weltare mabɓe ha no fewi sanne ha joni nde jaltande banggue dawrugol ngol koye nder noon kadi ene wayno hollitama hono Ousmane Sonko he wayno nde ɗo en tara kankone kadi o noddanoma to ene hono suudu ñawirdu ndu nin ɗum noon ko wiyede hono hakkude makko e Adji Sarr ha joni nan ɗon ɗiggata yuppetake wiyaɗe caggal nde o leldino e ha joni hono Adji Sarr jafata konngol ngol no fewi ko binde ɗi kaali ɗum caggal ɗon noon wonani hono kujji kintoɗo to ko mbiya ɗum hono avocat ene wayno on ɗon wi kañum de ene heeɓi hen hono delle laaɓi cer ɗum tagui nde ɗum waɗi tan kaɗum jokkodiri hono mawɗo ñawoɓe on woni hono procureur heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jabbo TV international sawtol ko Abdoulaye Hamady Sarr nden ɗon en wayno oɗo saaha ko yowiti e ha joni hono Racine Talla kañum woni mawɗo radio Sénégal international radio e télé o kala oɗo saaha ene wayno tekkirnal luuɓe hakkude makko yimɓe golle ɓe o gollitaɓe to e nayyi oɗo nokku kalɗen ɗo ni yen nder noon hollitama ene wayno oɗo saaha kamɓe ɓe beltanaka no fewi kanko oɗo ene Racine je saba muɗum noon no yuɓinirta walla no nawrata walla no gerdata walla no hisnirta ko wiyete hono oɗo nokku ni yuɓani yoɗani fewani caggal noon kadi ene wayno koɓe takkuɓema mbimo kanko hono Racine ko jaaɗowo yeeyi ko wiyete hono parc automobile ɗum ene wayno ene jeeya e gueɗe ɓurde mettudeɓe ha no fewi sanne caggal noon mi kolliti kene wona hakke toɓɓe 19 eɓe goyto ɗenɗon toɓɓe ɗenɗon toɓɓe noon sikki ala en jeeya ɗe toɓɓe ɗe kaldinni hen kono toɓɓe keddi ɗe ñande ɗon ɓe garto hen ha ñande wonde hollitama noon kadi ene wayno nde wiya noon ndi ha ko juuti wona welti weeto kono wonɓe beltaki hen henna cikten bandiraɓe tan ene wayno jeeyi sababu ha ɗum ɗon ne waɗa walla ha ɗum ɗon yalti ko nan hono fedde gam jojji daranade kala wiyete hono jojjande inam aade walla kala daranade ko wiyete hono jojjidde haqqeji aade walla haqqeji kala golloto ko mbiyata hono syndicalisme heɗen ko hettiyankoɓe Jabbo TV international holto kucce holto paɗen toon ndenda leydi Gambia oɗo saaha ene wayno caɗele mawɗe mbaɗi toon ni hen nden caɗele kadi ñande noon ko kalɗoɗen hen ɗen noon caɗele noon hollitama wonande ko wiyete hono sirota gonɗon siro ummi ko to enne hono leydi endo gon siro wiya safrata ko mabɓo ɓe nawi ɗum to enen ndenda leydi Gambia nden noon yetti toon nde caggal docteur ɓe kutori ɗum de docteur ƴeftino kutoro ɗum to banggue sukaɓe nder ɗum hollitama ñanden kene wonake capanɗe jeegom sukaɓe en wayno ɓen ɗon taw ko yarnoɓe ɗum ɗon ɓen keeɓi hen sanka ɗum kadi addi haala ha no fewi sanne ay caggal ɗum kadi ha joni nder leydi Gambia ene wayno kadi ko ɓuuri sasa ene e woydu waɗan wonno ko capanɗe jeegom oɗo sa uddi capanɗe jeegom e jeenayyi sukaɓe ene wayno ɓen fottati laaɗi kay kono fiɗa nofru kamɓe fof ɓe cankima ala ko jeeyi sababu sowona ngol no sir wiyago ne safra kala ko wiyete no mabɓo e caggal ɗon noon kadi wonande hono yimɓe leydi Gambiyaɓe ha tendi ɓiɓe walla babiraɓe walla yimmiraɓe sankiɓe ɓen noon kolliti wonande ɗo e yeru tan sen dokki ɗo joni e yeru goto on ɗon yeru noon hollitama
ene wayno won suka goto mo ganduɗa wiyete kanko suka o no wirani ene wayno wiyete ko Moussa e nder ɗon noon nde o wiyari nde ɗum rewi ɗum ɗaccan hawa dañi ko wiyete hono wattude wadde jalis walla mbiyen ko wiyete hono caɗele to banggue ɓoojde ko mbiyata hono maladie rénal kanko ɗo Moussa Kamoso ene wayno emo jeeya e sankiɓe ɗum noon fof jeeyi sababu ha ɗum ɗo ene wawi latade ha joni ngol banggue leydi Gambia gonɗe nder ɗon hollitama Amadou Barrow e laamu muɗum hollitama kañum kadi en yeebi ha no fewi sanne ɗum jeeyi sababu wiyete hono pelle tawde on pelle kadi ko pelle avocat woni pelle hujjikintoɓe noon darima mbi oɗo saaha alay saago daro darde langgam wadde losko e hiño ha ɗum ɗo wawa hiñede tigui rigui je ande holko jeeyi sababuji muɗum ni en noon tinen gandi pamen tan oɗo saaha ɗum wadde caɗele ha no fewi sanne cikam ɗo ne kadi to nden leydi Sénégal ko addi ko fof nde capanɗe jeegom sukaɓe nde mbarade walla cankide e nder ɗon wonande ha joni hono Marie Khemesse Ndiaye jaggoto kartiraɗo kala ko wiyete cellal ɓalli kañum hoore muɗum sartina konngol on holliti o wi ɗum ɗon e natta nder leydi Sénégal e kala kadi keɗe naata leydi Sénégal alay saago ɓe jurnito ɗum ɓe kiño ɓe ƴeewa dow ɓe ƴeewa less ɓe mbaɗa enquête aji mbaɗa loskoji beele ɗum ɗo yeehi e laboratoire walla yahani e laboratoire ha joni kadi hoore waɗani dane caggal kande ɓeɗo sukaɓe capanɗe jeegom e jeenayo kañumen kadi sanki woni yimɓe ko capanɗe jeeɗiɗo e nder ɗon hollitama kamɓe koye mabɓe kadi hono safroɓe toppiɓe kala wiyete hono cellal ɓalli leydi Sénégal ɓe ɗon koye men kadi mbi ene wayno kala ɗo ko soyna ko wayno ha joni hono carton baɗɗo ko wiyete ko wayi ɗeɗo gueɗe yoɓe mbaɗa feere curta joomum ko yaawi e ko yacci heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Debbo TV international holto kuccirel paɗen mbayene to eno dendani Burkina Faso caggal e nder ɗiɗo lebbi jeetati nde kuɗetaji ɗiɗi mbaɗi nde yimɓe ɗiɗo liiɓa wonande kadi taw koye to koye doole libra ɗum woni wiyete hono coup de force e nder ɗon hollitamen wayno oɗo saaha kanko Ibrahima Traoré jarawo hande e duuɓi 34 capitaine holliti o waɗi walla o waɗi ngol no o hawri e dendagal hilfaɓe hohoɓe leydi Burkina Faso nder ɗo noon omo sakki juugo makko walla wirti juugo makko kam ñaagade dendagal bandiraɓe e jaabinde leydi Burkina Faso yoɓe ngara ɓe ballodira ngam nawru leydi ndi yeeso ala ko jeeyi sababu kanko o liɓi ha joni hono laamu Dami Ba so wona yidde wadde peeje fof ha Burkina Faso dartoɗo wonɗo ɗo ha wonta ɗo wonno ɗo ni henna gila to banggue kisal muɗum gila to banggue ndenka muɗum ha to banggue ha joni hono caɗele gila to ñamde ha e ko nandi hen cite bandiraɓe ten no wayno kanko werlinoma e ramu no werli e ramu nde noon ko ɗum tigui en jaa e gueɗe ɓurɗe wadde fayida cigam ɗon kadi ha joni hoore woɗɗani dande sen ƴaɓimi jii to banggue leydi Mali ɗonne kadi wonande ha joni ko wiyete hono werla goto oɗon werla noon wonɗo yani e wonande ha joni hono pettorɗe walla mbiyen ko wiyete hono pettoje ko wayno min ni nde winno ne ene wayno o fettide hen ko waɗa oɗo saaha ko yimɓe sappo keeɓi hen boomade ɗum waɗi heddoto banggue hono banggue ban jagara faade to en nayyi e hono mofti ko toon ɗum waɗi ni hen hollitama noon alama waɗi ɗon e gueɗe alama ubbi ɗeɗo ene gueɗe pettoje so wona wiyeteɓe hono bad boniyankoɓe ko ɓen ɗon jeeyi saabu ha ɗum ɗon waɗi ni hen tinnen ganden pamenta oɗo saaha gilden hay ɗum no saaha ene wayno kamɓene ɓe goni koye losko ha joni to banggue wonande leydi Guinée Conakry e caggal nde pittali kewɗe cankino e nder stade mo mbiyata e 28 septembre guila e rewɓe ha e worɓe ha tinni kadi rewɓe kadi koyna kadi daari pijji e rewɓe e ɗum ne kadi ɓen ɗon mbi oɗo saaha ne waɗi ñawore nde alay saago nde jokkani en noon sikki Allah so ɗum waɗama ardi ñawore nde walla woni mawɗo kam gartoɗo ñawede ko gonoɗo hoorejo on ɗon tuma on woni hono Moussa Dadis Camara gonoɗo toon e leydi Burkina Faso molino toon hono ɗo saaha ne wayno arti e nder leydi kalniɗo joni hono leydi Guinée ndi en ɗon kamɓe foof e paadi ñawoje mabɓe bandiraɓe tedduɓe Allah jarama sago Allah sawru mo sawru Abdoulaye Hammady Sarr wonno ko ɗiɗo kabaruji garanen ɗo enen Debbo TV taw noon koto kabaru ɓurɗo tengtude tigui rigui ɗo e nder leydi Sénégal ha e nder dunde Afrique hani eko yawti dunde Afrique nde eɗen jiiɗi jokkude ha no fewi sanne ko noon oɗo saaha hen tan katten noon nden no yimɓe heeɓe oɗo saaha kañumen ɓuuri yidde tan ko hettade ko raɓɓiɗi ko bandiraɓe Allah jarama sago Allah saka moɗon Allah jaɓi